jamgeno waali fini wiyete men ñande jaslaare goo seeto ujune ɗiɗi e nogas e jeegom ina hawri e sappo e tati humtoral ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e jeeɗiɗi fergo so ñaw ina fecce ñawɗo kaaɗi ɗawaka kaaɗi ko ñaw mawngu ɓurgu ñabbuji fof bonde ɓurgu mettude safude ka ngaɗa mo sellani jomum wawa safrude hoore mum wawa tewade wawa rentade ñabbuji keddiɗi ɗi duɗal pular mutuɗo joob jakoraɗo joyitaɗo mo beeli joyi ɗaminaɗo waali jammalla deppoɗaɗo allah woymo yeyno sidi yewet ittamo toon e yelet jikko boni saabu yakare taƴi owre mawde ñifii saldu gandal yeehi jaalal leñol yani wadde gendiyankoɓe goyi kono aduna ko mere garɗen ko jiggore goto foni kadi yamirore jaaɗo kaaba juurade wangi safa e marwa yoddi kaajel jamra ɗoori e kala bakkat arti e senare no jeysi bandiraɓe juuri ina belta nde ko waɗɗata lajal ina hemta ko aset ñalla hila subaka ala ko tala ɓandu tintina heddine gayla to e duga ba bone koko fina ga ko jaalal leñol nodda aadine timmina tawi yimɓe ne kompina tijjani arno ko jiggore kono hande allah waɗi yamirore fuuta séri e ɓesnore en kettima e fodore gama duule waasi jalbore nene kumba heddima e najore cakka taƴini fuddu wuddu to fuuta e kumbare ɓerɗe kiddi yimɓe fof kawji nde o kabaru satti fuuta ko waga o jaɓɓi saretaji otoji giƴƴi yaaroɓe koyɗe gardi goto fof ɗo tindi mum tobbi ko gama duule tindi olel yaaji fuuta hawri gama hande alaɗo natira galleji fof hoɓɓene kebbina e beddaji cente ko goski tan fatta goto fof ne sikka ko kam tan yaara ene yilla ne wiye alaɗo ɗacca jamanu heewi famdiɓe yurminde no muga ko nduwowo tan hetta ɓoytani tan ka seeki duule ka soyna ɓalli mooɗi moyli gite kori handade gonɗi innali allah toccita koɗe hunde eggata ndeɗi nguusi korsuɗo tellina julɓe gonɗinɓe jaɓɓima ko anniyaji ɓe julduma yooɓiɓe innali allah artuɓe ɓe juula e ɓurnaɗo hasmi yarjo bunniyat waɗi koɓe kaldi heddimane jaaki saabu waasi ko newaki laaɓi aduna ko mere ko wurturi en lumi en gona yiɓe mayde noon ko timminde aadi sinno wonkino sotte sinno jarayil ne yene sinno fodore ne ñaage anil wona hande duuse kadi woni artirta yiɗede haɗata gandal sottata sinno fof ine hande tijjani wona hande wayno kono settini gonɗi radio ji fof loosi tijjani an hooti jali job mangol dirali inci dali for najini heddiɓe ndeni jamma mo gagaka ɗanaka fajimo no seeko noddali no ɓeydo labtintoɓe ne caɓɓito galle heewi jamanu heddiɓe ne jongo ndaw ko yurmini saabu yimɓe ɗo fof dilli sénégal haali jayroyani olel hawri afrique wasi patante kinnirɗo yeehi
ɓerɗe taƴi e dongre Afrique ɓiɓɓe mbimi to dowlaji woɗeɓe ndengi ngaari gamaji wurni aadi kono Aboubacry an acci e min jaaki min goyi min gulli ha min juuli heddi jomiraɗo emin toro mayde ko aadi ala mone heddo kala hojjam woni kala jottoro ɗumpi ko mandi hono e hoto sikki ala garɗo ko koto ala ɗo ñiɓowo koɗɗo e jihadi jaaɗo e wolde ndimaji yo Allah hoydinan mo nande watta mo e mayɓe sahodinɓe o woni ɓokki titki tambiki o woni gummi ɓuyki cukkuki jala bone jambaro baɗɗo hunde kala e saaha mum hande huuɓi balɗe mum a woni tijjane mawɓe sukaɓe a woni tijjane rewɓe worɓe a woni tijjane ñawɓe rofolɓe seydi an golle ma majjata moƴata ko adinde min gabbotoma so weeli Allah min duwonoma kala ɗo min tolni min jettuma ka mayɗo ɓurɗo e rendoma waɗi yewende addi jindede birde halpulaar leeli tifde gandal hayti hetto gando kama ñalli andi sa andi andin ko ɗum de dontunoɗa e mawɓe ma ko Ibrahima Sarr e Samba Thiam kebruɗa hande pat ko tali ko moftuma an seydi an a woƴƴini a yino leñol ma wona cefel beyi saka wonta e jeeyi a haɓanima fandare ma a daranima hujja gendi ma a ñuuɓi e miijoji ma a fewni saaha ma a eɓɓi tandale dandu gendi ma haɗo haaɗi gurdam ma mamin eto jokkude caggal ma a jeeyama e doggol jambareɓe ɓe mayata saabu ma gollanade gendi ko majjata inde ma yanti e doggol folnoɓe anɓe basindi e gendi amen on miɓata selpunoɓe laamuji ɗi anɓe goɓata fiɓodirnoɓe e aadiji ɗiɓe pittata ko gonga tan ɓe jiyata konduɓe jaɓata ɓen ɓe fuutankoɓe e aduna jejjitta e ngol doggol indema naati yaltata a yeehi tarik sinto golle ma saabu ma haɓanade ɗemgal ma eerade dental e ɗaɓɓude gotagu pinal ma wuurde wona limtanede duuɓi e ñalɗi wuurde ko testanede golle e golwole mawɗe golle ma jolata koye yindere ma ɗomin tolni fo min mawninat hayso koye saaha jingere ko gonga tan min ceedi wona e jingere yo Allah ɓurnu ƴiyama wanma e foftere hisnana min ngu ɓesgu ko ɗum renirede hande jonngu kono so taltali taƴi jattere footima ballay mbaɗwayima e joomam ballo leñol koye wooti jayde jayɗi jamirode jaam koye natti yaadiɓe sehilaɓe naji woya wulla luuka kono ala ko wawa alhaji Samba Ali Coumba Thiakou heli hoddu taƴi ɓoggi harti hoɗoɓe subaka Afrique TV bi jogol goddi taƴi e joomam ɓerɗe kibbi fedde babal muga tettini gilli rewo Samba giƴƴima kala moƴƴe golle ma ɓe cettima yiɗede horsinede hormede haɗata haajade nde kala jal koko timmi tijjani ni fatti jomiraɗo waɗi ko haaji nde wonno saɗani ha wani bajjo min ñaguimama ya sukan min de yonde ittana min de jindede o sagata joom jinne perɗo lawol himɓe ferti jullaji duppi kooce kongude mum deeɗi gonta yejjitede haala mum heeɗo kulɗo wonta deƴƴede o bajjo ɗum moƴƴi waɗa toon foftorde firdawsi laato hoɗorde amin ya bajjo gala